bandiraɓe ayaw yeɓoɓe Pindi TV min calmini on mona kala inde muɗum e yettode muɗum wonini en bellama wonini en needi wonini en teddungal arde ɗo gam wadde assisté festival des grandes vacances ɗo e Orléans min mbi on bisimilla moɗon amin ɗo min goni ko e préparation salo nena yimɓe nena gara seeɗa seeɗa ɗum noon min mbi on bisimilla moon ɗo e Pindi TV. Coucou, nous sommes ici. Amin ɗo hannde emin goni kay wuro nde wiye Monta Orléans. Amin gari yadde Assalamu alaikum jom tangade Pindi TV salminima min mbima kadi machallah ñamtugal ma waɗi fayida indema yettode ma ceerno Koundio min mbima seydi Koundio min mbima kadi bisimilla ɗo e Pindi TV hande en jii programme o no yayrini machallah fulɓe fof jalti kadi a waɗi ñamtugal pullo tigui tigui holko mbiyata Orléans naɓe e holko mbiyata kadi Pindi TV télé men télé fulɓe. Pindi TV ko adi fo Allah jarama on jarama min beltima e garal moon min beltima kadi e darde moon min beltima kadi e yidde moon ganna emin gandi komin ɗaɓɓat ko oɗon jogui ɗum kadi ko darata on ko danɗa men ɗo mbiyatmi Orléans naɓe fo yooɓe jettu Allah ɓe ɓeyda kadi yettude Allah nde wanno dañde ñalawmaji baaɗi ɗi dañde kadi ko wayno Pindi TV kadi ara tawtore ɗum wona hunde webde to dental fulɓe fof deddi ina noddi bande men dennagal leƴƴi fof hande ɗum ɗo jilli sababude yidde ɓamtude pulaku e ɓamtude leyol mumen kadi e jokkodirde enɗam hakkude mumen ɗum ɗo noon ko yettere Allah e oɗo ñalawma mawɗo hande baɗaɗo ñande nogas juillet 2019 emin beltoronmi emin parnoro ɗum kadi emin nodda dennagal Fuutankoɓe ɗo goni kadi e duude Baba Adama hen yooɓe gandu wonde ga minen e mabɓe toɓe godi hal minen mabɓe gondi ɗum noon min weltare e bisimilla mon kadi e nokkuji ɗi kala. A jarama seydi Koundio wonni min teddugal wonni min needi wonni min kadi belamma gam bismadema ɗo e Pindi TV min cifti noon tan hande ko festival des grandes vacances ɗo e Orléans avec Pindi TV. Seydi Niang Balo holko mbiyata Pindi TV ɗo e Orléans? holko mbiyam ɗo ɗo yola sana machallah teddi weeli yooɗi kadi minen koyamin min beltima hamin jinno oɗo ñalawma ko adi han donc noon aɗa andi neɗɗo yahat koye hoddiroji Allah nde hunde yonti nde ko nden tan weeɓa donc noon min beltima Allah min beltini moon hamin mbiyon kadi bisimilla moon ɗo hande ha jangga ha ɓawa jangga minen moon e yeɓoɓe Pindi TV ko siftinde on hande programme meɗen joguiɗen ko nalankoɓe machallah hono Ramata Ba ma arɗo kadi en jogueyimo chance dañde ɗo hono dugude me yero pelnandite ene wonde Amadou kadi ma garɗo so ɓe ɓenni ma en dañ kadi jamin tegui hande gandon ɗo kam ma wat fayida kadi ma wol jaw so Allah lamdo jaaɓi inchallah kono noon foof hay hunde on lupora gati mo ji foof ɗo e Pindi TV inchallah. Assalamu alaikum Dina Ndiaye Pindi TV salminima hande Pindi TV ari ko lillade on ɗo e Orléans min jii on mbaɗi forte délégation gam notare festival des grandes vacances joni an nina tan mbawɗa wiide Orléans naɓe kadi emin gandi kadi omo garda kono monsieur Koundiou noon min calminima min gantima kadi jewtuɗa e bandiraɓe yeɓoɓe Pindi TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah. De la part de délégation pour Salminde Orléans, Salminde aussi Thierno et Pindi TV. C'est quelque chose que vraiment nous diabote souvent, que nous continuons à faire. Nous avons fait des vacances à Djamel, donc pour l'instant, il me semble que le 27 sera
à Mantes-la-Jolie. Donc, j'habite dans le 78. Mantes-la-Jolie, vous êtes même à Mantes-la-Jolie, ça me dit. Ça me dit, Inch'Allah. Ok, mes amis. A jarama Seydou Ndiaye. Mbiɗa ɗema Pindi TV. Holko jiiɗa e Pindi TV? Juste le veli et le corps qui est le veli, machallah. Il continue comme ça, juste. Il continue comme ça. Et dental on étoile. Et Pindi TV, on want quelque chose de grandiose. On want Pindi TV international, ça me dit. Musidɗo no mbiyarɗa inde e yettode? Souleymane Ndiaye. Mboɗo ƴeewa Pindi TV. Kadi mboɗo welti hen mboɗo yiya kadi defu golle ene weeli ha maayi kadi ne weltini min minen wonɓe gaaɓe kadi min jiya yimɓe no jaara min e baɗir siyasaroji e fof min belti hen no feewi hal min namin ñaagal tan kadi ɗum yaawi hen wallahi mi yeeɗiɓe kanko e yero e oɗo ne wiyetno ceerno moƴƴi machallah afrinoɓe no beeli kadi beltini min e korka korka ko ari ɗo somin deediran min gona ko jalɓe min jejjir tampere korka vraiment ɓe beltini min no feewi min mbiya kadi Allah junnu ko mbaɗata ko continue kadi weeli ha maayi min belti e kadi minen kadi mamin mbaɗen kadi commentaire uji amen kadi holko kalɗa e Pindi TV? Pindi TV mboɗo ƴeewa jattude yero porke no ene moke debbo ɗo no wiren bébé Aïcha on may waɗa batel taw ko ñande ko aɓe ƴettina vidéo amin ƴeewa somin ƴeewi ɗum jeehiɗo ñalamo asnangue muuri min timmata waɗe ko min jeeya aɓe jallumin ko golle keflare yara yeeso ha bandiraɓe motte pofali ko fadarno duuɓe kitale wonti hojomaji yero pelnandete e lekko ko wonmo cooni miɗo e oto he ene wonde Amadou bandiraɓe paame maayo waɗi ndiyam tigui tigui ɗo e Pindi TV ɗum ko yero maayo waɗi ndiyam yero Pindi TV salminima hande noon gonɗen ɗo koye émission meɗen jillu Pindi ari ɗo e Orléans yillade on hawre kadi annene aɗa jogui ɗo spectacle ɗum noon yero holɗum mbiyata bandiraɓe fulɓe holko mbiyata Pindi TV? ko adi fof mi calmima DJ Kisma salminima danan jontaɗo artiste wawa nadde leydi Paris ou bien artiste wawa ummade Sénégal taw a jaggani e liggey makko donc amin mbaɗma remercier je suis là pour toutes les artistes ko so ɗum noon ɓenni amin calmina dendagal fulɓe amin calmina kadi kala biyo mbimi e wimami Pindi TV kam ko kooli amen tan wi daccata minen ne kadi min daccata ko kol force tan Amadou nen ɗum mbima Seydou Sow yero min beltanimama no feewi a ari noon an yero yimɓe fof ene gandi ka artiste d'une dimension mondiale siko a darama un peu partout à travers le monde ha tengti ɗo e Pindi TV télé men kono noon nde garɗa nde a addori kadi danan a addori jontaɗo hono ma Amadou min calminima mi salmitima DJ Kisma alhamdoulillahi rabbil alamina ko jettode godini Allah ɗum ɗo fof noon saabi ɗum ko garalam ɗo hen saabi ɗum ko eɗen jetta Allah eɗen jettamo eɗen mbiya noon ɓiɓɓe fulɓe fof yo gar ha mbiya dut salo noon nani wi pelé min gara joni min kollaɓe komin gaddi inchallahu taala emin beltani noon Pindi TV saabu ko minen mumen guila hanki taw hande arani ɗum noon soɓe gaddima min ha ɗon mbaɗi ko poti wadde ko holko mbira hen bandiraɓe fulɓe e Pindi TV? bon komin sagginde ko peut être mboɗo wawi wiide bendi ha amin goni sagginde guddu ɗo e leydi France ɗo e leydi no wiyete kadi dégol donc donc machallah ko jeewo série jeewo nan ara nan e lawol ngol bientôt inchallahu rabbi série mo ganduɗa ko drame caggal ɗum ɗon kadi amin foti juuɗe ɗo henna kadi série goto no wiye danniɗo donc ko jalni kadi lutude à l'agréable fof ko pour leñol ngol bamto beele somi faami beele wona ɗum woni ko nande men wiye fuutanke à Paris o fuutanke à Paris kadi yande hawre bubbaɗe haali haala ka fuutanke à Paris machallah nane lawol ngol joni joni yetto so Allah jaɓi ɗum noon bandiraɓe koni yesdaɗan guiɗe e nder saaha dabbo en naata nder salle to
Soki to be a dead man, Soki to be a dead man. Tugu? No, I don't know. Soki to be a dead man, Soki to be a dead man. Tugu? Je vais parler mal et sans respect. On est gouverné que par des imbéciles. We not to jog at spot, on pense plus à notre avenir. Les sans les orphelins, nous devons dire what we want et le nommer. Des généraux, moi je me connais des intouchables. Est-ce qu'ils savent comment gérer les capables? Le plus de police, prêt à mourir pour la justice. Des sans les preuves, j'ai partout pour réclamer justice. Y'a jamais eu de suite parce que la communauté internationale est complice. Si, Aziz a convaincu, Yaya Jammeh a volé tout l'argent des Gambiens. Trop de si, Aziz n'a pas convaincu Yaya Jammeh a payé tous ces crimes qu'il a commis. Bourfo Kofari, ils sont kiff. Les voilà, parlementaires, Yaya Diboulou, Madame Parlementaire, Madame Poulet, la voilà parlementaire. Professeur o jaɓata ɗum paɗenɗo solditima ɗo rewta kala wiya professeur o ami jogi boyo yo noten amen boyo tawi ɗiwani ka ɓuuri professeur o fiyatmako baral non c'est que amo ɗan ka kulde reedu doro wona hay seeɗa ɗum nande wona gatus ade daratan joni an so boyo arino sa oɗo kalata on sordu nanta ara sordu incarnation so boyo arani wiyeno boy boy yiwirtadeni quoi kono kala mi ndefude akam berkam boccotode yiyam quoi rewa caggal ma quoi sa viri kono vire sa viri o vire sa viri o vire wiyamo somi yaade mo ɓeɗe mi yaade ni quoi ɗum to ɓuri yimma ko mbako yimri ñaade ni sa wimo ɗumɗanande toki sakla wata weccito boyo nana wata weccito hakkude ma Gila suka kami do ba ni pada pura handal kan ba. Jambal ko pe mo ito halte mo ba. Nande. Kolyo ni hande ma. Kolyo. Kolyo nan asan. Aisha ni. Aisha sawa. No ni ko gali mon ba. Abe jam. Sino sawa. No puju mon bu wan. Mo jam. No ba ko ba wo. Mo jam. Sino sawa. Dan pada hubur lima ibu nama yang jaminan itu. Tak apa. Tapi yang mana? Aisyah. Siapa? No ini kali munbar. Abi jam. No gurul mawar. No kau main ber. No pujuan. Aku ni mati. Excuse me sekarang. Yang saya Aisyah. Jaminan tu ni kan? Bawa buku di hangin dia waktu itu. Bawa di hangin. Ada daun pun. Ada daun kiri sebelah kanan fiat kecil. Bawa hal yang apa tadi? Aku pernah jaga dunia lima. Bila waktu ada boy first. Ada boy. Okay. Aisyah, excuse me. Ini yang kotoran mana lagi? Mana ada lucu ni kan? No, ini macam sebagai hadidor, luar, tuador, tuan apa? Bismillah, begini lah. Nanti dah selesai kan? Begini. Semua siapa?
Parce que pour une association. Merci Elsa. Mais non, mais ada nanti tadi ini no. Mais dokakan tembre, saya ada bantu tadi hari ini kok. Kurang tandita. Kurang gini. Ada sih. Bagi ada di, yang tembre dan ini ya karo. Yang tengahnya nuan. Insyaallah. Benar kali saudara. Oke. Ini hari. Est-ce que vous me direz Bila kapol nanti, pun nanti. Pun dia jangan jadi bagian. Bila kapol amju. Ubi jangan nama jadi cakayan. Kopi nanti. Non, c'est que voilà, oui, on me fait de quoi. Dans le commun bourra quoi, de madame expliquer, qui nous connaissent tout ça. Finalement, on a eu wana yake wala fetal baba dia mais il faut dire ala ko ni pina andu ko woni andu ko yi e yiddi ko wala leni ko chance les gens physiquement mentalement et moralement pas non ko ta leni mo tam ko ben
ngari jagude événement e donc eɗen jarno kono directeur PDTV Daouda Moussa Malal Baydi kono noon kanko kadi woni premier question de l'Assemblée nationale en mbimo jaram sidde bandiraɓe ñaagi on bannomo kelle sibu kala ko wonaɗo mawo jeegoɗo ɗum e PDTV bande Daouda Moussa ka kelle no hannirta ni s'il vous plaît bandemo kelle bandiraɓe hermani perde boy fakoɗen merci beaucoup on a aussi bismillah mon sur scène donc kamɓe jaggi en wala fof noɓe ndenraki en et aussi eɗen cohli les organisateurs de Babi Events. Les organisateurs, s'il vous plaît. Les organisateurs Babi Events, Salam Toro, Aïssata Ndongo, tout le monde sur scène pour le Mogounas, Halima, Aïssata Guissé, donc tout le monde sur scène. Bismillah Maïdo Senhe, tous ensemble sur la scène. Un dernier morceau avec Ndiati Giben, Hono Madame Baramata, Bannabe Keleno Halizim, Nanane Batibandirabi, Bane Kelo Gouani, Cher de Kounia parmi nous. DJ Tala. Tout le monde se met les Djouma, pas mes artistes, artistes sagal. On va tous le danser ensemble sur la scène, bien sûr, avec Hero, bien sûr. DJ. John.